nous allons entrer en vigueur immédiatement, c'est-à-dire que nous demandons aux frères et sœurs de suivre les recommandations et les suggestions des personnes qui portent les gilets. Ils sont là pour nous. Le huitième point, nous avons réservé une place pour les femmes, c'est-à-dire à ma droite, à la sortie de la mosquée, et leur place habituelle. En cas de manque, nous avons prévu le salon de monsieur Ousmane. Donc, elles peuvent aller rester là-bas. Le neuvième point, comme on l'a si bien dit, c'est pour réserver les quatre premières rangées à nos invités, nos imams et nos sages. Haray on accee hakke, en yewtii ɗoo ka Faransi, ko fii woɓɓe goo haray nanataa Pular. Wi'uɗen, programme men on, ko nii eɓɓirɗen. Haray on accee hakke, si faljere no e mum, haray on yaafoto. Toɓɓere aranere nden, haray ko présentugol invité ɓe men ɓen. Ɗum ɗon ko imamɓe meɗen, Oustaz Saadu Ba, kamɓe présentanta en imamuɓe men ɓen. Toɓɓere ɗimmere nden, haray ko Moodi Alfaajo Jallo, Cheikh Alfaajo Jallo jannganta en yogaaje e aayeeje Alqur'aana walla cortewol hawrungol. Toɓɓere tammere nden, haray ko e nanngal golle ɗen kisan halfinen Docteur Mouhammad Wuuri, ɓe waɗana en yewtere nden ko nafata en aduna e laakara. Haray thème on, hiɓe tabintini wondema ko ɗaɓɓugol ganndal e nafoore mum. Si no woodi kadi ko newi ko ɓe waawi ɓeydude, maa si tawi goɗɗum goo kadi ɓe waawi change-ude thème waɗa goɗɗum goo, haray fow ko e sooke maɓɓe woni. Awa, ka toɓɓere joyaɓere, wi'uɗen haray liigo on, haray ɓe mari konngol, haray ɓe yewtanay en seeɗa ka jarnugol yimɓe ɓen, e ka jarnugol tigi tigiri conférencier ɓe men ɓen. Hatta kadi si no newi ɓe waajo en seeɗa, kamɓe kadi tele makka geɓal maɓɓe. Toɓɓere jeegaɓere nden, wi'uɗen ko imam meɗen Alhaji Hamidou Balde, ko kamɓe waɗanta en du'a battane jonde nden, ɓe jarna jama on. Awa, haray toɓɓere jeɗɗaɓere nden, ko yeetagol jama on, yimɓe no hakkunde men ɗoo, hiɓe watti gilet. Haray ɗoftoɗen yamirooje maɓɓe. Nde tawnoo e waawataa wonirde nii, maa njuɓɓundi wona, ko ɗum waɗi si suɓiɗen ɓen ɗon, yo ɓe programme e muradin, haray jama on, on yaafoto ɗo, jaɓanon ɓe, yandi, kono moƴƴira. On accee hakke mi lomba goɗɗum goo, mi lomba goɗɗum goo, ɗum ko wi'ugol ɓee kawtalɓe men ɗoo. Haray yo ɓe yaafo, ɓe liberana en wurgooji maɓɓe ɗin, ɓay ɗii ɗi marɗen ɗoo, ɗii ɗoo tun yonataa fii oo jamaa ɗoo fow. Haray ɓe tora ɗum. Haray si feƴƴii ɗon, en wi'ii sonnaaɓe ɓen, wano haynorɗen nii, hiɓe senngo ñaamo men ga, e nokku ka ɓe wownoo juulude, si tawii ɗon kadi yonataa, haray ka Oncle Usmaani to, haray hiɓe waawi weerude ka salon maɓɓe. Haray ko en eto, haray en jillondiraali enen e rewɓe ɓen. En tori Allah, yo Allah hawrindin en sawaaba. Hara mi jonnay micro on, Oustaz Thierno Sarr, ɓe waɗana en présentation. Oustaz. Boubacar Ba, Alhaji Boubacar Ba. Ceerno Issa Ba ka Barma. Ceerno Issa Ba. Ba. Jawbo. Jaw. Jawbo Jaw. Issa Ba Jaw. Yo a janngu Qur'an on taw noon fuɗɗoɗen. Ah, Cheikh Alpha Diaw, ɓade ga. Janngano e Alqur'an. Ayi, walla. C'est ça. Woni reede. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق، وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم تنزيله: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ثم الصلاة والسلام على معلم الناس الخير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siɓɓe julɓe tedduɓe, min salminii on, min lanndike si tawii on hewtii e jam, e si on hiiri e jam. On accay hakke ƴettugol langol konngol yeeso ɗee geece tedduɗe ɗoo, jalbirɗe annoora diina Lislaam, yo Allah tabintin en e mum. O jalbinira genaale men ɗen sabu ka diina. Haray o kiikiiɗe mo wonɗen ɗo, e o nokku mo wonɗen ɗo, haray ko kiikiiɗe goo e kiikiiɗeeji. Minnataa hari sugu makko waɗaali, ko mi sikkaa hari ɗo on sugu makko waɗi. Ma hay si waɗi hari wayri. Hay si waɗi hari wayri, si hari waɗi. Ko ɗum waɗi si ɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, tawnuɗo en nde ñalaande saataande, o hunnani en ahadi ndi saataandi, tawata hiɗen tummbondiri e nde juulirde hollaande ɗo ko juulirde Tanngan, wonde ka teewittuwal ɗo. Haray ɓaynaa mi yewtata ko tummbindiri en kon, haray no ɓe holliri non, min ko mi hollu ko homɓe woni seeniiɓe ɓen. Kono welo welo ngon, seeɗa ni mi feƴƴintinna on yaafoto. Innay si on tigi weltike, haa, so weltike haa naa yo wowlu buy. Sinaa ɗum o feƴƴintinnay. Haray no gelorɗen non. Si wonii naange e hoore wonande annduɓe Pular ɓen, mo inni ko naange ngen nii, ko honɗum ɓe innata mo? E ko naange ngen nii. Ko honɗum, ko naange ngen nii. Ko honɗum ɓe innata mo? Si enen ɗo ɗen yewtude inɗe ɗe, ko en, men hollu on ko homɓe woni Docteur Mamadou Wuri Bari. Ko hitta woni wowlaaka. Sina ɗum hannde na niveau Lagine tun ma quartier Tangan ɗo tun, yewtete fii docteur Madiouri. Feƴƴiino niveau quartier ma ɗum communal, ma commune ma ɗum honɗum, national ma honɗum, feƴƴiino ton jooni ka. Fii si ɓe no yewteede. Ko ɓe iwi Saudi ɓe senti, ko ɗo taw ɓe jipporno. Si mi yejjitaali ka. Si ɓe seeni non ka daaka maɓɓe, ko baya. Yimɓe ɗo ɓe majjaaka ko homɓe woni ɓe. Hay si woni woɓɓe wa on tuma hari ko paykoy. Woɓɓe hari hoɗaa ɗo. Ma hay si no hoɗi hari tabita. Kono docteur Madiouri no gelaa ka men ɗo. Haray ko ɓen wonɗen e jentaade ka kiikiiɗe ɗo yo waajo en. Hiɗen nande ko waajuji ɗin nokkel ɗin fow. Haray ko ɓen tolnuɗen. Ɗen inna ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe e o nokku men ɗo. E ɓe seenodi ɓen. Ɓe seenodi e koto maɓɓe, hina kotiraaɓe. Koto maɓɓe Alhaji Boubacar Bari. Ko tooli maɓɓe ɓe fow. Kañum e technicien ɓe feƴƴinanay ɓen hitooji yowaɗi ka weeyo ma hengaɗi ma bugooɗi ka bugetee ton. Ceerno Isa Ba. Kañum e chauffeur jo maɓɓe accitaniiɗo ɗowtugol ɓe suguɗi e haajuuji, Ceerno Ousmane Bari. Haray ko ɓe seenodi si tawi mi faayaali. Haray en inna innde mawɓe ɓen ɗo, innde almaamiiɓe ɓen, haa e mawɓe ɓen, haa e hakkunde ɓen, haa e sewɓe ɓen, haa e duhiiɓe ɓen, haa e suddiiɓe ɓen. Ko saɗi maɓɓe ko tooli, haa e yeeso ɓen fow, ko saɗi maɓɓe ko tooli maɓɓe ila ñande ɓe waɗa hito haa ɓe hewti ɗo. Haa si ɓe iwi ɗo, ka ɓe senti, ɓe seeni, ɓe senti fow kadi ko saɗi maɓɓe ko tooli ka nokku men ɗo. Haray non tatan on ñaamo, ɓuri ko mi yewti ɗo kon, ɗe wattita e maakon e kara maɓɓe. Falyatafaddal mashkura. Haray, no ɓe maakiri non, hiɗen hammande kisan toɓɓere tammere nden, ɗum ko waɗugol bayana on. Jooni, hiɓe hewtinande en ɓe micro. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وبعثه رحمة للعالمين وهداية للمتقين ومعلما لجميع العالمين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل الله وعبده حتى أتاه اليقين. أقام الله به على الخلق حجة وأنار به المحجة وكشف به الغمة. هدى الله به خلائق وضل به خلائق. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. آمين. معاشر الإخوة، أصحاب الفضيلة العلماء، أصحاب السعادة، أيها القادة، الحفل الكريم في هذا المقام المبارك، وفي بيت من بيوت الله، وأمام وجوه نيرة متلألئة بإيمان، يطيب لي أن أقدم لكم ما ينبغي للمسلم أن يقدم لأخيه المسلم إذا لقيه، وهي التحية الإسلامية الطيبة المباركة. النابعة من قلب محب إلى إخوة محبوبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله يا حبيب الله ويا فضيلة الخير. أسأل الله الذي جمعنا على طاعته أن يجمعنا في أعلى جناته. اللهم آمين. نسأله جل في علاه أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا ميمونا، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. آمين يا رب العالمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, handuɗo e yetteede, jarne, mante, rewe, laɓɓinane dewe. Moƴƴiiɗo e men waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, neema ɓurɗo mawnude on ko Allahu neeminirta jiyaaɗo makko on, ko waɗugol mo julɗo feewuɗo. En yetti Allahu nde wonnoo en yoɓaa Allah hay fus so o waɗani en ɗum ɗo. Ko e giggol, e yurmeende, e moƴƴere, o waɗani en ɗum. Hiɗen seedanoo mo haqqe makko on, ko kanko tun tagi, ko kanko tun kadi haana reweede. Hiɗen seedanoo o Nelaaɗo meɗen Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib, o ko jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah, kono ko o nulaaɗo Allah. Ko o suɓaaɗo, suutaaɗo, ɓurɗo moƴƴude ɓiɓɓe Aadama ɓen fuu. Mo Allah neliri giggol e hoolaare, jonni mo diina, peewal e yurmeende, waɗi mo anndinoowo, noddoowo, fewnoowo, holloowo. Yen seedo kadi o wanno, o yottino nelal ngal, o laaɓani mofte ɗen reedu. Allah juula e makko, juula e sahaaba ɓen fow. Juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, tabitina en e hoore makka, ƴettiten kadi e nder makka. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray karamokooɓe ɓe Allah tawni nde toolannde ɗo, e almaamiiɓe, e mawɓe gori, e lamɓe ka diina e ka dawla, sukaaɓe, sonnaaɓe, ko duhii e suddii fow, haray on diisinaama, on jarnaama, on tolnaama e nde toolannde ɗo. Yen tori Allahu subhanahu wa ta'ala mo tawata ko sabu muɗum mooɓiɗen ɗo, yo mooɓoy en wano ni kadi ka aljanna ɓurɗo toowude. Ala surrin mutaqabilin. E danɗe hiɗen fewtondiri, fillitoɗen ko feƴƴunoo ka julde tanngan ɗo ko, e annditee ñannde goo. Filloɗen ɗum, Allah waɗan en ɗum, hara lette attaaki ɗum kadi. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala yo hebbinan en moƴƴireeji makko ɗin, e neemaaji makko ɗin, e teddungal, e yaajeende, e ɓuttu. Yo danndu en albala'uuji e jarrabuyeeji e bakkaatu mo yaafataake. Allahumma amin. Haray on accay hakke, hiɗen weltanii ɓe yuɓɓindiran ɓen nde toolannde ɗo. Saa'i goɗɗum memminike, anndu no woodi ko woni e memminde. Ko naɓa artira buy, waɗi si nde toolannde ɗo nde laati, en jarnii ɓe, en weltanike ɓe, en tori Allah baraaji ko heɓotoo ɗo ko, Allah waɗa geɓal maɓɓe ngal hara ko buy e muɗum. Ardiiɓe ka nokkuure ɗo, ka misiide ɗo, almaamiiɓe e conseillerɓe, e mawɓe gori fewjayɓe ɗo ɓen, newnuɓe yo ɗum ɗo laato ɗo, hiɓe jarna, hiɓe weltana. Ardiiɓe ka diina e ka dawla, ka ligue o, ka administratif o, ko e autorité, ley autorité maɓɓe waɗi piiji ɗin sino yahude. Kamɓe kadi hiɓe jarna, hiɓe weltana. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, en fof yo Allah hawtude en, o yiɗa en, o yarlo en. Jama on fof seeniɓe ɗo duhi e suddi, ko musiɗɗo men on wi'i kon naane, ko sabu Allah woni ko arduɗen ɗo. E wi'eno si tawino ko mbuuɗi, na enen ɗo fof arayno. Kono noon ɓuri men ɗo arayno goy. No gasa haray woɓɓe e meɗen aratano ɗo. Kono si ko mbuuɗi kadi sendeteno kadi, ɗum kadi ko heɓay client. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah weltano en. Haray o en juutinta yewtere nden haa nde wonno nokkuure nden no wuli, jama on no ɗuuɗi. Nde toɓɓere nde ɓe sappani en ɗo fii ɓural ganndal. Ko toɓɓe ɗiɗi ɓe wi'no en suɓo goɗɗo e majje. Min mi suɓanooki, fayda ko nde mi suɓanooki nden, ko nden ɓe kamɓe ɓe suɓi. Wi'no ko fii ganndal, maa ɗum fii jogitagol sunna on, tawhiidi on. Kono ɓay ɓe ewnike ɗum ɗa, min hari fayda ko ɗum ɗa woni ka jiifa on an. Alladhi kana fi ju'bati an atahaddatha anil istimsak wal i'tisam bi sunna. Wa kilahuma, insha Allah, matlubun wa mawjudun indana. Haray fii ganndal, taban ko ganndal ngal woni laawol ngol. Non golliroye ganndal ngal, ko ɗon sunna on aroyta. Ganndal, fii ɓural ganndal e teddungal ganndal, e hato jina no ƴettana en wagtu juutuɗo. Ko waɗi ko huunde anndaande, ko anndaa kon hato jina no yange fii yo anndo. Ɓe inni, "Wa laysa yasihhu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalilin." Si tawi naange yalti, tawi ko wiigol jooni awa ñalorma on ari, tawi ko bee ɗum addane dalil, wo haray haqqillaaji boni. Ina ɗum si weeti tun anndaama ko ñalorma on ni, ɗum hato jina ya daltina dalilji. Idan ganndal, ashrafu shay'in fil wujudi huwa al-ilm. Li'annahu huwa as-sabilu al-musilu ila sa'adati ad-darayni. Ko ɓuri teddude ka hoore leydi ɗo kon fow, ko ngal ganndal. Fii honɗum? Ko ngal ganndal woni laawol hewtinayngal, hewtinayngol neɗɗo on e malal aduna wo laakhara wo. Heɓuɓe malal, heɓi ɓuttu ɓernde, heɓi teddungal, heɓi darajaaji ɓurɗi toowude ɗin, ko ka ganndal ɓe rewi. Sukaaɓe no yeddondira e ɗee balɗe, ɓe noddi mi, ɓe inni, "Enen meɗen yeddondira ɗo, ganndal e jawdi ko honɗum ɓuri?" Ka bee no mari ka ɓuriri, kono ganndal no ɓuri fuu. Mi addani ɓe misal, min ne ndaare ɓurɗo jogaade jawdi ka meɗen ɗo. Ɓe o woni e okkorde ɓen, e jogiiɗo ganndal, ɓe o woni e okkorde ɓen, taw si ɓe no eɓɓindiree? Ɓe eɓɓindirtaake. Min ɓe jooni ƴette misal Imaamul Bukhari, wallifiiɗo Sahihul Bukhari. O maayino heɓi duuɓi 100 e goɗɗum. Ka Ahlu Sunna wal Jamaa wiiɗo Imaamul Bukhari ko heewi kon o wattay ɗon, rahimahullahu. Ka. Ko njelo gila o wallifi nde deftere makko Sahihul Bukhari, heɓi ka wonɗen ɗo hannde. Ko njelo janngi nde deftere makko heɓi nafoore, Allah fewniri ɗum sabu nde deftere, Allah holli ɗum ñaawooje selluɗe ka diina, holli ɗum ko harmi, ko haana waɗde, ko njelo. Ko fanɗi o, ko fanɗi ɗum ɓuri milliard. Neɗɗo, pellet, bi on tumaati, heɓi fewndo ɗo, ɓuri milliard yimɓe, Allah waɗi ɓe yi'i, ɓe heɓi nafoore e nde deftere. Taw si no woodi marɗo jawdi waawuɗo nafude okkude yimɓe milliard yimɓe, mo ɓe heɓa, hara ɗuytanaaki ɗum. Ɗum ko waawi ɗum ɗo ko ganndal. Ko fanɗi wo, ko fanɗi du'aniiɓe mo ɓen, konnguɗi yaltuɗi e hunnduko yimɓe ɓen wi'i, "Yo Allah yurmin mo, yo Allah yurme mo." Ɗum ko miliyaaruuji buy konnguɗi. Si ko jawdi o wanno, ko bero wonnooɓe fewndo ɗon ɓen du'antonoo mo. Kono ɗo haa ñande darngal ngal dari, haa fannin goɗɗo no julɗo no lutti ka hoore leydi ɗo, o heɓay ko du'anoo mo. Ko waawi waɗande ɗum goɗɗum woo ko ganndal. Ɗum ɗo ko misal tun, karamokooɓe luttuɓe fof ko non wayi. Idan, sen ƴetti jooni e fii ɓural ganndal ngal taho, Ɓural gandal ngal, si ko Alqur'ana yahuɗen e mu'um, Allahu subhanahu wa ta'ala kadi ashada bil ilmi wa bil ulama'i. Wa yakfi lil ilmi sharafan wa siyadatan wa nublan anna Allaha qad ja'ala al ulama'a thalitha ash-shuhada ba'da shahadatihi wa shahadati al mala'ikati al muqarrabin bi uluhiyatihi wa rububiyatihi wa wahdaniyatihi. Ash-shahidu ath-thalithu huwa ahlul ilmi. Yoni gandal, ka ɓural, ka teddungal, ka towugol, ka mawnugol, ka hittugol. Allahu subhanahu wa ta'ala waɗi anduɓe ɓen, jomiraɓe gande ɓen, ko ɓen woni seede tataɓo on. Ɓaawo wonde Allah woni seede arano on, malaikaɓe ɓattiɓe mo ɓen woni seede ɗimmo on, ko jomiraɓe gande ɓen woni seede tammo on. Seedagol ko ɓuri mawnude e ko hana seedanede. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ɗum ɗo tun gayni. Kono waɗi Ibn Abdul Barr ka deftere makko Jami'ul Ulum, o wi hay si ko ɗum ɗo tun arno fi ɓural gandal, ɗum ɗo gayni, hay hunde ala ko hewti, ala ko goɗɗo waɗata ha o wona e o place ɗo, si wona ara ko gandal. Goto e yimɓe moƴƴuɓe attiɓe, o inni yoni gandal teddungal no yiɗi askintinnagol e muɗum hay mo jeyaka e mum. Hay mo wona gando, no haɓɓiti wona e gando. Sa yimo ko gando, ara mo ƴura. No defi yimɓe waggol namu namu ha tara metalol ngol ɗo. Ene awa ko Ceerno Kaari. E awa. Mi seeno ga. E hay innitorgol mo jeyaka e gandal, o innitorgol gandal ngal aray no weltinimo. Aray hay berɗo ngo heɓay teddungal. Ɗon ɗo yoni gandal ɓural e teddungal. Yoni majjere nden, jaasere, ko hay mo woni e muɗum haray no riiwi. Sa yi goɗɗo, an ko a majjuɗo, min. Hara no majjere nde no heewi e makko tew, no sinta. Kono o yiɗa. Oɗa gandal ngal ala e makko, kono mo haɓɓiti. Kanko kadi o askintinoto e gandal ngal. Ɗum ɗo tun yoni teddungal ka. Naam, Allahu subhanahu wa ta'ala o landi, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?" Anduɓe ɓe anda ɓen no fota, ɓe fotata. "Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin." Allah no towna julɓe ɓen fof taw. O suɓoya noon e ɓen julɓe ɗon kadi joomiraaɓe gandal ɓen o towna ɓe darajaji dow. O naɓe ka VIP, ka galonji towɗi, ɗa andi, wonde ɓe nayi ko cadre supérieur. Kono ɓen kadi no ɓurondiri. Sika ka l'armée to, ɓe nayi ko commandé ɓen. Kono ɓen kadi si ari, a tawa e woɓɓe goo waɗna e woɓɓe goo garda bu ka. Idan joomiraaɓe gande ɓen no ɓuri julɓe ɓe alaa gandal ɓen. Ɓuray ɓe daraja ka aduna ga, laakhara kadi ɓuroyay ɓe. Mo faala ka ɓureede wo o janngay. Jooni noon, ngal gandal, ngal wonɗen e yewtude fii mum ɗo, ko hongal taho. Ko fii gande ɗen fof, kono ko fuɗɗori kon taho, ko ɓuri hittude kon, ko ɓuri mawnude kon, ko ɓuri teddude kon, ko andugol diina kan. Andugol Allahu on, anda no Allahu on rewirte, ko honɗum Allah yiɗi, ko honɗum Allah woni yiɗa. Anndugol ko hombo woni Nulaaɗo. Ko honno o mawniri, ko honno o teddiri, ko honno woni haqqeeji makko ɗin e hoore meɗen. Ko honno o ñembirte, ko honno o jokkitirte, ko honno o adduno, honno o rewiri Allah. Ngal gandal ɗo, ko ngal ɗo, si a andaali ngal ɗo, no jorta, si a daroyke yeeso Allah, o lannoto ma, ko honno hayno anda ɗum. Alam yaj'al laka lisanan wa qalban wa sam'an wa basaran wa aqlan. Alam yusakhkhir laka hadha al-kawna alladhi anta ta'ishu fihi. Basata laka al-arda wa madda fawqaka as-sama wa anzala al-ma wa anbata an-nabata wa a'taka kulla shay'in wa a'takum min kulli ma sa'altumuh. Yeeso Allah, a daroyke yeeso Allah. Allah subhanahu wa ta'ala okkima piiji ɗin fof, o waɗanima noppi ko nanira, ya nana. Hiɗa yi'a, hiɗa wowla, hiɗa miijo, hiɗa mari haqqille, hiɗa neemi nemaji ɗin fof, o weƴƴitindi leydi ka wona. Darna cuuɗi, waɗa tarawje, rema, aawa, ayna. O fonti o asama dow ga, o saƴini ndiyan, o fuɗini puɗi, o waɗanima ko ɗaɓɓuɗa kon fop. O wi, "Janngo annda ko honno mi rewirte." A jokki haajuji goɗɗi goo. Maza tujib? Maza taqulu? Yeeso Allah wi'oya honɗum? No hari meɗen jokki gere njulayagal ngal. No menen ko men mécanicien nu, ko ɗum men jokkuno. Menen ko men ferrailleur nu, ɗum men jokkuno. Menen ko ka maçonnerie. Menen ko ɗum ɗo, menen ko ɗum ɗa. Menen ko men remaynoɓe ko remogol ngol, ko aynugol ngol. Wallahi la hujjata laka. Wallahi amara hujja. Amara hujja few. A wi'aka be janga wonoya ka top dow. Yusharu ilayka bil banan. Sappini, "Ye, ko ɓe woni, ɓe ɗo ala ɓuri maɓɓe e hande." Kono la budda an tata'allama mimma la yasihhu dinuka bidunihi. Kono feere ala be janga ko tawata si a andali ɗum ɗon diina ma kan sellata. Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Hadisun sahih. Ɗaɓɓugol gandal ngal, ɗum ɗo ko farilla e hoore kala julɗo. Wa muslimatin, on ɗon ziyada, on ɗon hadis on na o selluɗo, on ɗon ziyada. Kono so a yi muslim, julɗo fof naati ɗo. Nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o makani en ene, o makani sahaba ɓe ɓe jooɗi, ko hombo e moɗon yiɗi immagol ɗo dawa, ka ɓa hoggo ɗo, ka aynde ɗo, o adda ɗon ga'i gelooɗi ɗiɗi moolanteeɗi Allah, tawa na e hoore bakkaatu o heɓiri ɗi. O wujjoyaaɗi, o jattaadi goɗɗo, o heɓi ga'i ɗiɗi moolanaaɗi Allah. Bimbitu, ko hombo e moɗon yiɗi ɗum? Ɓe inni, "He, nelaaɗo men fof meɗen yiɗi ɗum nani." Mo bee no yiɗi ɗum, ay magol yaha heɓa jawdi hara wurin a yangaaki. Tawa kadi na hoore makko ndi heɓori. O wi nde goɗɗo e mon yahata ka juulirde bibbi, o janga aaya gooto, no ɓuri o heɓoygol ngaari ngelooba. So o jangi aayeje ɗiɗi, no ɓuri o heɓoygol ga'i geloori ɗiɗi. So o jangi tati, no ɓuri tati. Ala aadaɗi hinna. Si o jangi aayeje 10, no ɓuri so o heɓi ga'i 10. Ko pellet hara sa arino ɗo, bimbi subaka darsu no woodi, tawama darsu on, a jangi hadis gooto, a reftoyike mo, a faami mo, a hunjike mo, tawa sa darti mo, a faljaali, a heɓay 1000 $. Wallahi a tultatano e on darsu ɗo. Kaado, ɗum shak. Si innanoma kala hunjiɗo juzu gooto e Alqur'an, o heɓay 10 000 $. Harayno ko hombo woni hunjaaki Alqur'an, na do enen ɗo. Harayno ɗo fop hiɗen hunji ɗo, Hara non ti alaa no haaju goɗɗum goo ko sinaa ɗum. Idan, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, o maaki hadis selluɗo, hadis Usman ibn Affan, mo en fof annduɗen. Hunjiɗen, pay koy no hunjii mo. "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Ka. Ko ɓuri moƴƴude e men enen julɓe ɓen fow, ko hombo? Wonaa lanɗo on, wonaa marɗo patron jo on, wonaa wi'eteeɓe ko awa ɓen ko ɓe telimile, ko ƴiiƴan kaari en, ko ƴiiƴan ɓe en, ɓe en. Ko ɓuri moƴƴude ko jannguɗo Alqur'aana haa waawi yiltii jannginide yimɓe ɓe waawaali de ɓen. Laɗo maaki ko oɗo ɓuri moƴƴude. Oɗo non, hay si ko yette soojo non, haray ko o ɓuri moƴƴude. Wallahi, ko oɗo ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no wasi en janngol nde Alqur'aana, ko ɗum wasi wi'ɗen ganndal ngal taw ko fuɗɗi taw ko diina kan. Alqur'aana on, sunna Nelaaɗo on, tawhiidi on, watta non fiqhu, usulul fiqhi, usulul tafsir e gannde goɗɗe goo. E al ulum musaida, nahwu, sarfu, balagha, adabu e ko yettawal mum. Sa yawti ɗon non, ella alaa ka jannga gannde nafayɗe ɗen. Janngu physique, janngu chimie, janngu biologie, janngu géographie, mathématique, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ella o alaa janngu. Kono anndu fii a janngaali ɗen gannde ɗon, yawmal qiyama a ñaawataake fii muɗum. Fes, ɗum ɗon, da hada fi dhihnik. Fii a anndaali 3 plus 4 égale 7. Wallahi, Allah lantaako ma ɗum few. Woni no dagi, min babil mubahat. Ko dagi. Ko fardu kifaya. Idha qama bihi al-ba'du, saqata al-fardu anil baqina. Si en heɓi woɓɓe ingénieur ɓe, en wiyata ko ɓe en fof wonen ingénieur. Si en heɓi médecin ɓe, en wiyata ko ɓe en fof wonen ka médecin. Si en ko wano non, wano non. Ko woni tun, ta jooɗo wona an hay huunde a yula, a udda. La fil iri wala fil nafir. Kala, min haysu tuwajjah, la tati bi khayr. Kala wo ka wiyaɗa ya fewtine, ɗo gaynata ɗum. No minen mi wawata ɗum ɗo, an ko ni o mi wawata, ko ni o mi wawata. On ɗon ko ella. Idan, janngugol diina kan haa annda ñaawooje ɗen ko Allah muuyi kon, no ka Lakhdari no wiiri non, daganaaki hellifaaɗo. Ka o waɗata ho gollal, wo gollal, haa o annda ko honɗum Allah ñaawi e ngal gollal ɗon, ko honno ngal waɗirte. Dagaaki ka waɗa hay fus, haa annda ko honno waɗirte. Ta juulu taho, haa annda, jannga ko honno juulirte. Ta salligo, haa annda ko honno salligorte. Ta hooru, haa annda ko honno hoorirte. Ta hajjoy, haa annda ko honno hajjirte. Ko ɗum waɗi, bawwaba al-Imam al-Bukhari bab, qala, "Al-ilmu qabla al-amali." Al-ilmu qabla al-qawli wal amali. Ganndal ngal taho ko adi a wowlugol ko wowletee kon, ma a huwugol ko huwetee kon. Sabu na si a janngaali, a wowli, a wowlay no haanano ka wowlireede. Ma haana ko wowla ko haanano wowlude. Si a huwi, a janngaali ko honno huwirte, imma huwa ko haanano huwude few, ma huwira no haana huwirde. Biduni shak, ko alda e sikke, hay jon haqqil, hay gooto lundata ko ɗum. Mo jannganaali huunde, so o waɗii nde, si jannganɓe huunde nden arii, ɓe yiitay ella. Si mo mahaali haa hannde, janngaali maçonnerie haa hannde, o jonnaama yo mahan en nde juulirde ɗo. O inni mi débrouille to, mi daara, min ɓen an ko ɓe maçon ɓe nu. Ɓen ko ingénieur, ɓen ko kamɓe darni o étage wonɗo nokku kaarɗa, nokku kaarɗa. O ƴetti ɗo, o mahi. Say jannganɓe ɗum ɓe ari ɓe ni, "Ko mbo mahani on ɗum ɗo?" Ko kaari. "Ɗum ɗo naani gerdete few." Sikke alaa e muɗum ka. Piiji men aduna ɗin fof ko kañum, ko imma si a waɗay ɗi, jannga ko honno ɗi waɗirte, si na ɗum jonna jannguɗo ko honno ɗi waɗirte. Sa faalaama ño'ude ɗo rokke, a lanto ko honto meilleur tailleur jo on woni ɗo. A ƴettana ɓa jonna bahillojo on. A jonnata ɗum maître ferrailleur ɗo. Inna, ɓay ko en siɓɓe, ko en nene gooto, hara ino ɗo bagi ɗo, Minen yo waawi turgol janɗe moƴƴi, on waawi moƴƴingol honno wiyetee, ɗum ɗo e ɗum ɗo ka janɗe jooni haray ino bagi on ɗo walle lan. Abadan. Idan jooni ko honno watten? Ka diina kañum en waɗi ka sama kala. Diina kañum yoni kañum ka on tigi inna menen e mawɓe amen ko kamɓe ɗo naati ɗo yimɓe ɗo diina haa ndiyam lanɗan. Fof ko taalibaaɓe ɓen amen. Ta an non a jannga hay huunde. Bihi basiran. Ɓornoɗa doloki baaba. Wi, ɓen ko ƴiƴam waliyu. Ƴiƴam waliyu so on tigi janngaali. Ganndal kan jaɓata on moofo maafa. Si a janngaali ko a majjuɗo. Imma wa imma. Imma jannga, wakkiloɗaa no fof wakkilori noon ɓiɗɗo chef de l'État on, e ɓiɗɗo remoowo on, e ɓiɗɗo waliyu on, e ɓiɗɗo karamokoojo ɓurɗo jogaade ganndal on, ɓe fof ko laawol gootol ɓe rewata si kay ɓe heɓu ganndal. Alaa pitingol, alaa. No gasa noon ɓe ɓorno sertuɗi, no gasa hara otooje oɗa ko seppo si ara ka janngetee ɗon, oɗa ko otooje climatiseur addata ɓe, kono ɓe fof maɓɓe, kono hollirtee noon, ko noon ɓe hollirtee. Wiyataake, ganda ga tata no e ɓay oɗo ko ɗum e mi naata ɗon haa heewa. Abadan. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala no wasi en e nde Alqur'aanaare, "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minin." Tabiti pellet nde Alqur'aanaare no fewnira e laawol ɓurngol feewude ngol. No weltina julɓe ɓen kadi. Idan ko on ɗum watten ko janngol nde Alqur'aanaare. Ɓay jaka sa janngii nde, a waawii nde, a yiltike a janngini nde ɓe waawaali nde ɓen, beru ko marɗaa feere kon, a jeyaama e ɓurɓe moƴƴude e ɓiɓɓe Aadama ɓen. Ko honɗum haɗi waɗen ɗum? Nela maaki hadith Abi Umama al-Bahili, wonɗo ka Sahih Muslim, o maaki, "Iqra'u al-Qur'ana, fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi." Jannge Alqur'aanaare nden. Fii honɗum? Sabuna nde aroyay ñande darngal nde tefana yimɓe mayre on, wondunooɓe e mayre, li ashabihi, na hunji ɓen tun de. Suhba, musahabatul Qur'ani fi tilawati wal hifzi wal mudhakarati wat tafsiri wal amali bihi. E riwaya goɗɗo goo wi, "Alladhina kanu ya'maluna bihi." Ɓen ɓe tawi hari hiɓe gollitirde Alqur'aanaare nden. Ɓe jannginde, hiɓe gollitirde nde, hiɓe jannginde, hiɓe noddude yimɓe e mayre. Alqur'aana aray tefanoya ɓee ɗoo ñande darngal. Ñande darngal satteende no woodi e muɗum. Alaa satteende, ko satte yimɓe ɓen heɓata satteende yawmal qiyama, wa mayre hari alaa, yeeso mayre kadi, sinaara ko naatuɗo yiite heɓata satteende ba mum. Kono woni tun, yareni fewno ɗo en fof, hiɗen lakka, eɗen ngula e hoore, baafe fof no uddita, henndu no wifude. Naange ngen en woɗɗondiri e magge ɗo 150 millions kilomètres, selon no ɓe, kamɓe no ɓe hottori noon ka science. Si ngee noon addaama haa lutti hakkunde men e magge ko yonata kilo 10. Degré on, tatasawwar degré on wonde ko jelu hawroyta. Ɗum gasa wona million degré. Enen hiɗa anndi ɗo si woni 70, hay 60 degré en tenata. Wonno sonken ɗo, réchauffement climatique, ɗo ɗaggal ngal ɗo, plafond wonɗo hakkunde men ɗo no yulde. Awa curki ki nga no waɗde ɗum, no waɗde ɗum ɗo. Si wono nge addaama haa lutti ko yonata kilo 10 hakkunde men e magge. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no sifani en wonde yimɓe lakkere tawa e ko'e ɗen no fata. Wa wurere no fatirta non. Kono ɓay na haa maaye. Ton ko yon tigi letto, haa o letto, haa o letto. Tampana pewmi maaya, amma mi maayi, maayi, on ti fowtorta mayde. Woɓɓe lakkere nden wonay diidere haa hewta ka koppi, woɓɓe hewta ka keeci, woɓɓe ka wuddu, woɓɓe ka ɓernde, woɓɓe ka daande, woɓɓe no fura. Ko ɗo Alqur'aana jindata ɗaɓɓita yimɓe mum ɓen. Si arti, an ko menen on jeyaɗa, an ko e amen ar. On non ar, an kadi ar, an kadi ar. Mooɓa ɓe. Nokku ngootum habbe lan ɗo. Allah e ko on no mooɓanɗa ɓe, ko on no faalɗa ɓe. ko njaatigiiɓe an ni. Ko min haɗanoo ɓe ɗaanagol jemma. Ii, jooni non ko honɗum faalɗaa mi waɗu? Ko yo a yaafo ɓe, ƴettu ɓe naɓa. Naɓa ka aljanna. Ɗum ko ɓural de. Mo ɓoy eto heɓa ɗum ɗon. Ɓaɗo maaki, "Al-Qur'an wa siyam yashfa'an." Al-Qur'ana e korka tefanoya yimɓe ɓen. Idan, etoɗen wonen jannguɓe. Ta'allam, fa laysa al-mar'u yuladu aliman, wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Janngu, neɗɗo non jibintaake ko ganndo. Hay Nelaaɗo o janngina. Nelaaɗo duuɓi 30 mo janngude. Ɗen anndi cortol attingol cippaade ngol ko iqra. No Ustaz Ceerno Saadu ɓe udditani ni kam maako ɗo. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ɗen anndi Jibril artaw mo ka gaare Hira. O wi mo iqra. O wi ma ana bi qari. Min mi annda janngugol. Min mi wata janngude, menen min jannga. Ay kon, ko ɗo tun nanta, enen, a nani goɗɗo no mantora anngal ganndal. No, menen min jannga kono min jinda. Ani o, mokagol wo jannguɓe ɓen. Ani yani ko jannguɓe ɓen jindi. A jannga, kono a jinda. Hewta taw ka ɓe jannga ɓen jindata ɗon. Tuma hewta ɗon wo a jinda yan kadi. Laaɗo wi, min mi jannga. O nangi mo, o ɓiƴi mo, o acciti mo, o inni janngu. Wi, mi jannga. Wata janngude. Mi jannga on ɗon. O wi, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." Nelaaɗo janngu. Jibril ara ɗum dartina mo kadi. Kana ya'tihi wa yudarisuhu al-Qur'ana fi Ramadan. Waray no dartina mo. Yo, ko duuɓi jelu Nelaaɗo naatiri ganndal, ɗaɓɓe e fuɗɗori janngude. Duuɓi 40. Jooni yimɓe buy ɗo, si ɓe heɓi duuɓi 30, 40 ɓen, jooni men eto no paykoy koy janngira. Menen kan ɗo, mannike taw. Kono men ndaar no paykoy ko janngira. Ella ala, ndaar no ɓe janngira. Kono an kan ndaar no janngira koy. No annda ko gasa on fotata an e payko maɗa si on fokkiti ɗi janngugol, o atto, o wona yeeso. Si ka ko haqqille no huɓɓi, tawa problème ji ɗuuɗaali ka haqqille, haqqille sertal. Lam tatashattat adh-dhihnu awwalan. Kono wakkilo an kan sa jokki jooni seeɗa seeɗa a heɓay. Mi meeɗi, neeɓi on wowlande. Musiɗɗo meɗen wonɗo e masulu da'wa on Paris. Halfinaaɗo fii da'wa on, suka on, ko o hunjori Qur'aana ko telen wa duuɓi 40. Tawi mo wondi e ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen. Paris kadi ko ɗon o hunji Qur'aana koy. A yimɓe goo no sikka Europe ɗo diina yaarataake mum ton. Sa ari ko ka aéroport ɗo haɓɓata diina ka ina hetta jokkan dey. Min ko Europe mi fokkiti. Jokka kamma on yilto. Ko ɗon o hunji Alqur'aana o ɓowrini yor. Fewndo ko mi yahi ɗon, tawi himo darti, wi'a ken, o jonna seede, o hunjike Alqur'aana. Idan, wakkilo jannga. Ndaare, fii ɗaɓɓere aduna nden, hay gooto e meɗen innata ɓay jooni awa hewti certain duuɓi jooni mi acciti ɗaɓɓugol. Woɓɓe fof ɗon njuloyaagal, hari ko ɓe duuɓi 13. Haa jooni ko ɓe njulaaɓe, ɓe duuɓi 70. Haa jooni ko ɓe njulaaɓe. Hiɓe ɗaɓɓude, ɓe yiitaali haa jooni. Awa rewɓe darni étage ji, heɓi otooje, heɓi no, kono hiɓe jokki ɗon. Woɓɓe no ɗaɓɓude laamu, ɓe yehi haa ɓe duuɓi 70, 80. Hiɓe ɗaɓɓude laamu haa jooni, ɓe accaali ɗaɓɓude, hiɓe ɗaɓɓude. Tawi ɓan gandal ngal inna jooni min mi feƴƴi janngugol. Ɗum maaki, talabul ilmi min al mahdi ila al lahdi. Ɗaɓɓugol gandal ko ɓorde ka on tigi woofa ɗon, ka woofordu. Bi maana, ka on tigi sendi junngo nano e ñaamo ɗon, haa ñande o hewtoy ka qabru. Ñande o ñande ɗa haani ɓeydaade. Idan ka diina wota en waɗu ka sama kala. Ɗum hottagol tun gaynata. Be wakkiloɗen janngen. Ko waɗi hannde, tawa hannde taw fii janngugol ngol no newi. Deftere nde faalɗaa wo. Sa faala a télécharge, sa faala a yaha e Madina no woodi, sa faala a luɓoto, ka yaaɗa o defte un peu partout. Menen fewndo ko men jannga no hari heɓugol Ar-Risala. A jinda ya si heɓa jogiiɗo Ar-Risala. Min anno telen ka amen toon joginooɓe Ar-Risala ɓen ko seeɗaaɓe ni. E karamokooɓe ɓen peu partout no woodi. Menen ka amen non hari ko wiyete awa karamokooɓe no seeni, waliyaaɓe no seeni. Ɗum haray ko wonta ko duuɓi, duuɓi si ɗum ara. Jooni noon, moyen ji ɗin fof no woodi. Possibilité ji ɗin fof no woodi. Fii honno hayta on tigi jannga? Fii honɗum hayta on tigi jannga ɗo? Aray ko anngal himmirgol e muɗum, anngal e soobinagol. Ko wi'ɗen kon, on tigi innaaka yo yahu haa o muutoyo, kono ko tawata kon diina makko kan sellataa si o anndaali ɗum ɗon, yo eto o wakkilo o annda ɗum ɗon. Yo ɗum ɗon woni ko o duhiiɗo, woni ko o suddiiɗo. E no woodi yummiraaɓe ɗo, hara ɓe ani ɓattike wonde yummiraaɓe, sonnaaɓe duuɓi 50, 60. Wallahi ɓe janngi haa ɓe heɓi juzuuji buy. E yiɗo jonnitaaɓe ɗo, e seede no hunji Alqur'an, tawi wiyata ko heɓɓe taaniraaɓe. Honɗen ko wakkilagol. Man jadda wajada bi jiddin la bi jaddin, kullu mujiddin fa hal jaddun bila jiddin bi mujdin. Ko wakkilaare. Fa kullu ma stashaltahu sahlu. Kala ko wiɗa ɗum ɗo mi waɗay. Sukaaɓe ɓen ɗo Europe ou la mort. An ka sabi hunjagol Qur'ana ou la mort. Walla a hunjoto. Kono si tawi a waɗi ɗum ɗon ka ɓawre junngo, haray no hawni ha wakkiloɗen janngen. Ella alaa yo yimɓe yo janngu, wattida e janngugol Alqur'aana ngol, janngugol piiji no wuurira. Tentini ɗi métierji. No jeyaa yimɓen ko minimise ka meɗen ɗo métier. Ɓe innay ɗi métierji fayda ko ɗum ko beru yette so ɓen. Wongol bahilloyaagal, wongol serdelonjo, awa wonugol sifa ɗum, yimɓe fayda, e innata ɗum non, e ko golle yette soɓe non. Aha, an non an yette barijo, honɗum woni golle ma? Hari law yette bari ɓen, awa, ɓe jannginayno, kamɓe ko ɓe karamokooɓe. Ɓeeɗa kañum kadi jokki ɗum ɗa fow. Communauté o no hatonjini fow, no hatonjini e karamokooɓe, no hatonjini kadi e wayluɓe. Jooni non an a wi an ko a ɓiɗɗo karamokoojo. Ko ɓen kon la fil ir wala fil nafir. Jooni wonaa ka annduɓe tawaɗa. A alaa e servirde ganndal, a alaa e servirde métier. A huunde jooni a wi no, men mi watta ɗum, menen ko men ƴiƴan ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ƴiƴan honɗum? Hetti ƴiƴan maɗan ko yaltata e oɗa kon, ko sifa ɗan ƴiƴan yaltata e maɗa. Neɗɗo on ko ganndal ngal, ko nafoore nden, ko ƴoyre nden, ko haqqille ɗen. Na wiigol ko menen woni ɓii kaari. Idan yo wakkiloɗen janngen métierji ɗin. Société on no hatonjini, ɗen hatonjini e plombier ɓe, ɗen hatonjini e carreleur ɓe, ɗen hatonjini e ferrailleur, ɗen hatonjini e peintrier, ɗen hatonjini ɗum ɗo. Ko honɗum woni métier ñidduɗo? Hein? Hono no métier ñidduɗo? Ko pooɗanɗo ma ko harmi. Ɗo non hay si tawi ko ka fauteuil premier ministre joɗɗa e ɗar, ɗumanno. Si tawi ko harmi ɗum wonma e addande, ɗum ɗo no ñiddi no kaani. Kono kala ko tawata, koko dagi, ko surritora an e ɓeynguure maɗa, ɗen golle no dagi. Si a rondani goɗɗo, si a puusu sareeti on, si a asu ngayka kan, noone wo no waɗirɗa, heɓuɗa halal ma, lakkere maɗa, Allah subhanahu wa ta'ala no weltori. Goɗɗo ari no toro, Nelaaɗo maaki, ndaari mo tawi, mo waawi gollude. Kono anndi, ɓay o l'argent facile, rewgol ka raɓɓiɗi ɗon hen ɗo yooɗi, yimɓe no yiɗi taƴitirgol ɗon, ha, awa men ari ɗo kadi ɗo haray, on accay hakke kadi. Ko ɓen sonkata hoore mon kon, haray ɗo hannde kadi wuro nden alaa e fatude. O anndi Nelaaɗo maaki, ene, honɗum marɗa ka suudu ma? O sifi ko o mari ton kon, o mari ton ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, o wi addoyi. O addi o yeeyi, o inni ko mbo sotta ɗum ɗo? Goɗɗo inni waɗi mbuuɗu. O wi mo ɓeydata, o wi mbuuɗu ɗiɗi. I, addu. O wi ƴettu o mbuuɗu ɗo, yaha ka maakiti. Soodna ɓeynguure ma nden ko ɓe ñaama hannde. Ƴetta oya soodoya teenirde e tekkere ka buruure. Soppa leɗɗe adda, yeeya. No ɓuri ko wirtotoɗa yimɓe, fewta yimɓe, okkoreelan, walleelan, maykinkinnoɗa yeeso yimɓe. O wadde o ƴettoya, o soppoyi, o rondi dongal, o addi, o hewti, ɓe cikkodiri, ɓe soodi. O yahi kadi o addi, ɓe soodi. Woni ɗon balɗe, kanko Nelaaɗo ɓe fottoyi. Kono no wayi? Inni, he, neeɓata haray zakka waɗɗike lan. Marsi. Sa memminike tun, sottay. Wa fil haraka baraka. Idan, na'am, wakkiloɗen sukaaɓe janngon métier on. No woodi buy esuyɓe ka école. Yaha haa ronka heɓude brevet, ma ronka heɓude bac, ma ronka. No ngurndan, na ɗum non tun, wona yani janngol ngol, na wi'ugol ko be janngoɗa, jannga haa wona e birooji, wona e siijugol kaydiiji, wona e joɗagol e foteeje yiltondirooje. So ndaari portoɓe ɓen, janngooɓe sifa ɗen ɗon gannde, ɓe yona fayda hay 15%. Ko lutti kon fof ko métierji ɗin. Ko métierji ɗin ko ɗum ɗon développata leydi. Joɗagol tun haala wona avocat, wona haala wi woro wara, politicien, ɗum a goro gara. Na ɗum non tun développata leydi. Ko gannde métierji ɗin. Donc, haray ko en wakkilo janngen, kono ko diina kan taw atti. Sabu sa janngaali diina, e hannde o zaman mo fewnɗen ɗo, affaire réseaux sociaux. Ko ñande o goɗɗo no buga nder ton. Ah, men nani de ɓe inni ɗo mo waɗi ɗum ɗo laabi capanɗe haa sabakaari, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haray wo ɗum ɗo on tigi naatay aljanna, waɗani no, o si ko nawnaare o sellay, si ko jinna ɗi yahay, si ko ɗum ɗo. Wona e ko honno seɗirta senndindira, annda ɗum ɗo ko goonga, ɗum ɗo na goonga, ko si a janngi. Si na ɗum yoolo yaala yoolete. A wona e huɗo ɗatal, parce que jooni afkar haddama no ɗuuɗi. Idéologie ji ɗin, goɗɗi goo ko yoolay ɗi fes. Oɗo ara o wowla, o waajo ɗo, wowla arabu ɗum anno, hi, daaraade ɓe no waawi arabu goy. Hi, daara ɓe ɗo, ɓe na sama kalaaɓe goy. Jaɓanaa ɓen ɗon. Woɓɓe goo aroya wowla kadi contraire ɗum ɗon. He, annda kadi ɗo ko ɓe ɗo woni kon ɗo mi hutaaki ɗum. Jiɓoɗaa kon ɗum jokka. Anndi a alaa qaida, alaa ka yilta piiji ɗin référence ko tawata ko ɗo seɗirta anndira ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo moƴƴa. Idan wakkiluɗen jannge. Geese wonɗe yeeso an ɗo ɓurɓe ɗuuɗuɓe ko sukaaɓe. Wakkile janngo. Ko en yetti Allah non no wakkileede, markasuuji no woodi, hunjagol Qur'aana ngol no woodi. Hunjiɓe Qur'aana buy no ɗuuɗi. Kono na hunjagol Qur'aana tun, tun, tun. Na non tun woni janngol diina. Ɗon ko fuɗɗoode. So ndaari ɓe karamokooɓe, lawɓe, ko ɓe innay, o hunjino Alqur'aana tawi ko mo duuɓi 12, o yalti non ya ɗaɓɓoygol ganndal. Ko ɗen ɗo si on tigi hunjike Qur'aana, o heɓi riwayaaji ɗiɗi, riwayaaji tati, haray halas, mo uddude markasu kanka, o woni karamokoojo kuukuru. Hannde kadi o yahata janngata juuɗe goɗɗo. Enen kala heɓuɗo taalibaaɓe, haray hannde kadi lanni, o hersay, yani to taalibaaɓe makko ɓe yi'u kanko o woni wonugol taalibaajo goɗɗo. Wonaa non ko yaa okku ɓe ɓurɗaa ɓen, ƴetta e juuɗe ɓurɓe ma ɓen. Ɓay no woodi ɓurɓe ɓen lannata, wakkilɗen janngen. Haray on yaafoto mi juutni yewtere nden haa feƴƴi nde yuɓɓondiraaka. Kono onon on faami ko mi faalaa wowlude kon ka. Hein? Wa bil isharati yafhamu labibu. Yani jon haqqil sa a eɓɓay tun o faama. E non o accirni. Hay sa gaynitaali. Ay ɗo, hay si mi gaynitaali on anndi kon ɗum ko mi faandi. Wakkiloɗen janngen. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam holli en wonde ganndal ngal ko ɗon woni laawol aljanna ngol. O holli en wonde ganndo on piiji ɗin fop no tornaade mo Allah yo Allah yaafo mo. O wi hay liƴƴi ɗin ka nder maayo no toraade Allah, Allah yaafo kaarijo. Allah yaafo karamoko kaari, Allah yaafo ustaad kaari, Allah yaafo fow. Malaykaaɓe si ɓe fotti e ganndo e wonɗo e janngude, ɓe ƴuwanto mo. Innal malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub. O wi hakkunde ganndo, hara o wakkilaaki dewe naafilooji ɗin. E mo annda wakkilo naafe ɗen fof, o hoore tenen e alkamisa, o waɗay ɗum ɗo, o waɗay ɗum ɗo, kono annda e huunde, bi basiran, tattali o annda. No ɓe ɓurdiri non, no wayi wano lewru 15, ma 14 no jaaƴi jowi, no ɗum ɓurdi koode ɗen non. Fii kala oɗa ko fayda farillaaji ɗin tun o watta. O ɓeyta fayda e hoore ɗon hay huunde. Kono kanko ganndo. Anndi dewo, rewowo Allah, kanko hoore makko tun nafude. Sa immike ɗo kiikiiɗe kecco, a juuli haa weeti. Goɗɗo wiyata ma alibarka. A nafaali hay gooto. Nafoore nde fof ko hoore ma ka. Sa fonti ɗo deftere a janga, Lakhdari a jangini ɗo yimɓe. Lakhdari. Nafoore ma nde iwi e ma, yahi e yimɓe ɓen ka. Idan, an-naf'u al-muta'addi afdalu min an-naf'i al-qasir ala al-fa'il. Nafoore nde tawata yahay na yimɓe ɓen, no ɓuri moƴƴude nafoore tawata ko an waɗɗon tun, ko beru ma an tun. Ko ɗum waɗi gandal ngal alaa ko eɓɓindirte, la yuqaranu, wala yumathal, wala yudaha fil fadli wash sharafi wan nubli. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en gandal ɗuuɗungal waɗangal barki. Yo Allah arsuku en kadi gollitirgo ko won en e anndude ko. En torike Allah, Allah waɗu en koneeli makko eltaaɗi fii waɗangol mo ko o yiɗi o yarli ko. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en malaaɓe, Allah waɗu en naatooɓe aljanna. Haray on yaafoto. Wa jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Haray jama on jarnama foti. En jarni karmakoɓe men ɓen, ko ɓe ɓeyditani en ɗo. Yalla yoɓɓe ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray toɓɓere nayaɓere nden, en yahay ka question réponse. Winduɓe lande ɗen, hatta hiɓe wawi addude ɗe kene. Haray halfinen Usta Ceerno Saad, ɓe janngana en lande ɗen, karmakoɓe meɗen jaabano, inchallah. Mo acce hakke. Naam, yo Allah subhanahu wa ta'ala nafir en ko maaka kon. O elta en e andinagol ka diina. O faamina en, o newnana en huurugol. Mi lomba ɗo konngol daɓɓol, haray Alhaji Sow en kadi, Imam Sow, ko non maakirte, yeeso ɓen ka ligue, ka nokku men ɗo, ɓe hewti ko enen wondi ɗo, ɓe hewti jooni. Haray ko saɗi maɓɓe ko tooli e innde almaami ɓen haa e jama nokku on ɗo. Ɗo e mi janngu lande ɗen ɗo, no ɓe maakirani en ni, si on tigi huuri, waɗi dewal ta o annda, no gasa ko tana on ɓurata ko hawrata sawaba kon. Ko mi na ɗuma ko misal gootal huunde yannoonde. Mi yiiri gite an fewndo payku yaagal an har mi maandike. Ko si haa jooni lan maandi ɗum. Reedu an taƴƴitay si mi miijitike ɗum. Mawɓe goo ɓe juuli futuro. Ɓe falji, tawi ɓe sujjay, tawi ko ɓe falji kon koko sujjante sujudu sahwi. Mo salmini ɗen ɗiɗiije ko sujjata ɗon kon, ɓay faljere waɗi ko moƴƴintinnirta kon. Woɓɓe faljiti ɓe ne kaari en on falji ɗon foti sujjude sujudeeje ɗiɗi. Ɓe immi ɓe addi darɗe ɗiɗi. Ɓe juuli futuro darɗe jelu? Ɓe juuli futuro darɗe jowi. Kon faala hinde ɗo, sen faami ɗum ɗo koye maaka nen kon, so on tigi waɗi dewal ngal, tawata na gandal ngal atti dewal ngal, gasa ko o bonnata kon ɗuuɗay, tamin ko ɗum ɓurata. Kono ko o bonnata kon ɗuuɗay ton, diini ko moƴƴinta goo. Ɗum ɗo mi seedor gite an, ɓuri duuɓi 40 ni. Ko ɗum waɗi nde arti wo si fii ɗum ɗo yewtaama, arta e haqqille an ko mi yiino ɓen ɗon, ɗon ko misal gootal ko mi yiiro e gite an. Ko ɗum waɗi ɗo seedintingol ko e maaki kon si goɗɗo jannga himo waɗde dewal, tigon accident, palji ɗen ɗuuɗay mo sikka mo moƴƴinde, tata mo faljude, Alla dande sikkude gayni hara gaynaali, ma sikkude no moƴƴinde hara alaa e moƴƴinde. Ko ɗum mi yiɗno lombude ten. No gasa ɗum ɗon kadi faamike. Ay buy no rewde tawa jannga. Ma hara ganndal ngal no barkiɗi ha, toon dewal ngal no ɗuuɗi. Jooni non. Naam. E lande ɗen ɗo, landal no arɗo wonde makko o suddiiɗo, o landi moodi makko. Kon ɗum ni. Imra'atun sa'alat bi anna zawjaha. بأن زوجها عدل إلى امرأة واحدة. Eyi, gasi fuɗɗe faamike. Ɗo ko mi faami ko wondema ko ɗo ko sonnaaɓe ɓen atti lanndaade. Haqqeeji ɗi no manki ka suudu. Ko sonnaajo wondema moodi makko no jombi ɓuri gooto, ko faamini ɗo kon. Kono hara kaari en nunɗaa ton. Hiɓe ooñori senngo oya tun. Jonno haray ko, eh? Eh? Ɓe ooñi e gooto, Eyi, ko ɗum faamike. Ɓe ooñi e gooto, ɓe acci ɓeya. Foti ko ɗiɗo maa ko tato. No wona wonde so inni ko o ooñi e gooto, acci ɓeya tato. Si goɗɗo on hara ko ɗiɗo petto mari. O sikka ɗon, o tawaaka e maɓɓe. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ko adii kon taho, eɗen toro enen ɓe duhiiɓe, ƴettuɓe ɓuri rewɓe ɗiɗo, ma ɓuri debbo gooto, rewɓe ɗiɗo, tato, nayo. Hulen Allaahu e ɓe sonnaaɓe. Jonniten ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin, fonnen. Kamba molnaaɗo no ari, mo ƴetti rewɓe ɗiɗo maa ɓuri, o ooñorii e woɓɓe goo, o accii ɓeya. Ñandal ngal o aray, ya'ti yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilun. O aray tawa senngo goo no woñi, mo paralyse, senngo wooto. Ɓay o yaarino senngo wooto, ka koltu fayda ko senngo wooto, ka mbalndi, ka fija jala, ka fow ko senngo wooto. Allah, al jaza'u min jinsil amal. Taban, Allah subhanahu wa ta'ala no dagani en, daginani en, yen ƴettu buy. Al aslu fil islami huwa ta'addudu. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Dhalika adna alla ta'ulu." O wi, "Njombe sonnaaɓe laaɓanɓe on ɓen, daganiiɓe on ɓen, ɗiɗo." O fuɗɗori ɗiɗo. O wi, "Maa ɗum tato, maa ɗum nayo. Si on hulii anngal nunɗugol, on tanƴinike on waawataa nunɗude, so on ƴettii ɗiɗo maa tato maa nayo, awa hatte e gooto. Maa si on wattay ɗon, haray ko yon taaro yette soojo on." Idan, ɗum ɗo, e so a yi Allah subhanahu wa ta'ala o tentini ɗum ɗo, Nelaaɗo kadi tentini, ko waɗata haa sonnaaɓe ɓurda kon no ɗuuɗi. Ko kulol Allah tun waɗata haa gorko fonna hakkunde sonnaaɓe mum. No waɗa sabu haa ta o sonnaajo ɗo no ɓuran ma o sonnaajo ɗo, tagudi Allah ndin taw, no Allah tagiri non, tawa oɗa no laba, no rawni, no feppiti, no waɗi ni, no wattitiri ni. Tawa oɗa ka tagudi forme no ɓuri oɗa. No ara ka jikkuuji, tawa oɗo no newi, himo ɗofti, himo waawi defude, himo waawi dankaade hoɓɓe maa ɓen, mo waawi ma wuppande, mo waawi ma waɗande ɗum ɗo, tawa oɗa kan ɗum alaa ton. Kana tawa no dummini, no waɗi ni, no wattir ni, beɗɗa, besaaki, ɗumannaaki, ɗumantinnaaki. Kono ɗum ɗon fof laysa hujjatan li an yamila kullal mayli. Ɗum ɗon fof na hujja fii yo on tigi ooño ooñande nden fof. No annda giggol ngol ka ɓernde ɗum ɗon fotata, hay ɓiɓɓe ma tawa ko ɓe neene gooto kadi, ɓe fotantaama. No ara ɓurda. Kono ɗum ɗon yo luttu ka ɓernde. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam ko Aisha ɓurannoo mo. Kono ko o senndata kon fow, o sennda o fonna ter, o inna Allahu ko ɗum ɗo mi jeyi, wota nanngitiran ko mi jeyaa kon. Oo ɗo, taban sifa ɗe lande ko lande wullitagol. Wonaa lande fii anndugol ñaawoore. Fof no anndi mo addii rewɓe. Ɓay kanko ko o wii ɗo, ko holli ɗo kon ko wonde ko rewɓe nayo. Ko waɗi, o ƴetti, o suɓike gooto tun, o ooñori ɗum tun. Ɓeeɗa tato non o waɗi ɓe e kan gooto fayda o huccii ɓe. Wonde ɗum ɗon no harmi, ɗum ɗon hay payko ko se landike ɗum ɓe innay no harmi ka. Kono ko min mbaabi tambi ko fii yo ɗum ɗon yewte ɗo no gasa hara gorko on no hakkunde men ga. Eey, no waawi. Sonnaaɓe buy ko ɗum ɓe lanndorta. Na wonde ma ko humpegol anndugol no harmi ma no dagi. No annda no harmi. Tooñe no harmi. Fof no anndi. Wallahu la yuhibbu zalimina. Allah yiɗa tooñoɓe. Pellet ɗum ɗo ko tooñe. A addoyi rewɓe ɓen ɓe fof maɓɓe. A yahu ƴamoyɗaa ɓe, teŋuɗaa ɓe. No ko laawol ka rewɗa haa henndiɗaa oo ɗo, ko ngol laawol rewɗa henndiɗaa oo ɗo. Ɓurna oo ɗo e hoore oɗa, accita oɗa fes fayda woɓɓe tertuɗa e ɓiɓɓe ɓen, hay ɓiɓɓe ɓen hara hakkitande mum alaa. Ko debbo on anndi ko honno rewrata beye beyen no yeeya e taabun, yeeya e pilenti hun haa ma waɗa mboyri hoy, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo haa ɓiɓɓe ɓen no janngira. Tawa gorko on hakkitande mum alaa. Tawa mo jogii moyen. No annda ɗum ɗo ko tooñe. Kono ko addi en lande ka tumbondire ɗo, ko fii yo en waajito. Koni hulen Allah. Wallahi, si a tooñii goɗɗo, woni ko sonnaajo ma, woni ko ɓiɗɗo ma, woni ko kawtal ma, woni ko wonɗo wo, o yaafaaki ma haa a wontoyi ka nder qabru. Yeeso Allah, ɓay ton muñal alaa ton, laakhara. Yiite ngen addaama hino ɗo, hinge fura, ya reeni. Aljanna on hino ɗa, hino huurul ayniiɓe, hino ko ñaametee, ko yaretee, ko muytetee, ko piiji ɗin fof. Tawa si a muññanike oo ɗo, ango ka yiite yaata. A wi'a ɗo nga muññike, a jooni haray ɓay ko moodi an, maa ko ɓay ko ɓeyngu an, ko yumma an, ko ɓeyngu an. La, Allah subhanahu wa ta'ala wi, on tigi yeloto. Jooni si no waawi wonde yo Allah ƴettu yumma on tigi e ben on tigi e ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko e weldiɓɓe makko ɓen fof, ɓen fof yo sumu. Kanko si o daɗay. A rondike ɗon haqqe a naɓi, wallahi ko ka baraaji ma ittoyte. No gasa ittoye e baraaji ma ɗin, jonnite ɓe joganiɗa haqqeeji ɗin haa tawa ko marnoɗa kon fof e baraaji laddi. Ko juulnoɗa kon njoddi muɗum, ko hajjoynoɗa, ko horunoɗa, ko zakkuɗa, ko jannguɗa Alqur'aana, ko waɗɗa sadakaaji. Foppu, tawa ko yimɓe wonɗa e kurkanaade jaka, aduna on, ngurndan maɗan fof, wattanan yila dey. Ɗo non, he, Allahu akbar. Wallahi, ƴettuɓe rewɓe buy ɓen no jogii souci telen ɗon. Torki Allah yo Allah hawren e sawa. E landal hekkungal ɗo ngal ko debbo moorowo, ɓe waɗoɓe coiffure, luwa nokku. Kon tawa o tokkay meesi e nokku on. Ndin joddi ko o yoɓata jooma nokku on ɗon, ko sino dagani on jooma galle ɗen ɗon, ma jooma on place ɗon jaɓugol ndi. Mi landito ɗon, adi njoddi ndin taho, on métier ɗon taho, tokkugol meesi on. Ko ɗum ñaawoore mum. Jooni noon mi landito ɗon kadi landal, ɓay woni jooni développement o yaasi on yaari yeeso finaama. Woɓɓe jooni tokka e mbay mbayki. Tokka hay peɗa. Menen ko tokka hay peɗa. Ko idano ko itte. Jooni ɓe tokka e peɗa. No gasana min tun yi'i ɗum. Tokkete mbay mbayki. Jooni noon ɗii tokketeeɗi taho. Waɗugol ɗum métier mum taho. Adi njoddi ndin ko jooma galle ɗen hendoto kon taho. Ko ɗum ñaawoore mum taho. Si aren noon landal ngal gangal. Si faamike. Shukran, faamike. Haray taw ɗum ɗo nusuusuji no ari, immorde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tokkugol sukundu. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maaki, "La'ana Allahu alwasilata walmustawsilata." Allah huɗi debbo tokkuɗo on. Alwasila, ɗum ɗon ko moorowo on. Almustawsila, ko ɗaɓɓuɗo yo moore on. Allah huɗi mooruɗo on, Allah huɗi mooraaɗo on. Ɓay o tokku. No fottana hakkunde karamokooɓe ɓen, si ko sukundu neɗɗo o addi, o tokki e sukundu goɗɗo goo, ɗo naatiiɗo o, ɓe fof ɓe huɗaama kamɓe ɗon ɗiɗo no. No fottana si tawii ko goɗɗum goo addi, ko o aawa sukundu few, ko linsere o addi, o tokki e sukundu nanndaa naa gootum yiidaa few, ɗum ɗon ella alaa. No yeddondiraa si ko sukundu goɗɗum goo o addi, o tokki. Wano ɗii cukuli moƴƴinaaɗi jooni, jumhuuru en yaari karamokooɓe ɓen, 99,9% wonde no harmi ɗii cukuli moƴƴinaaɗi no wa'i wa sukundu tagaaɗo on. Dagaaki few. No harmi waɗangol ɗum moodi mum, no harmi waɗugol ɗum yalta. Periki on kadi kufune hippeteeɗo on, ɗum ɗon kadi ko ñaawoore tokkugol. Ko ko tokkaa ka mordu ka nder sukundu e ko tokkaa ka hoore. Ɗum ɗo dagaaki. Ɓay non dagaaki, dagaaki ka ƴetta place ma jonna waɗoowo ko dagaaki. Li anna man bana ala haramin fa huwa haram. Sabu kala ko mahi e hoore ko harmi, haray kañum kadi no harmi. Sabu hada min babi taawuni al ismi wal udwan. Wallahu subhanahu wa ta'ala amarna an nataawana ala al birri wat taqwa. Wa taawanu ala al birri wat taqwa, wa la taawanu ala al ismi wal udwan. Wallondire e hoore ɗiggere, e hoore moƴƴore, e hoore rewgol Allah, e hoore kulol Allah, wota on wallondire e hoore yeddugol Allah. Ɗum ɗo ko yeddugol Allah. A walli wonɗo yeddude Allah on, yo heɓu nokkuure ka o yedda Allah. An kadi a heɓay geɓal e mum. Kullu man aana ala al ismi falahu ismun. No ɓe wattiri noon, Ustad Ceerno Saadu, hafidahullah wa ra'ahu, tokkugol peɗa. No harmi nde wonno hay peɗaali ma ɗin e hoore majji ɗi juuti haa haray a lunndike Nelaaɗo ko ya herñuɗi. E tesiki a tokku ɗon goɗɗi goo. Tokkugol mbay mbayki kadi dagaaki nde wonno fembugol tiimelooji ɗin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hakke, "La'ana Allahu namisata wal mutanammisa." Femboowo mbay mbayki ɗo e fembanteeɗo mbay mbayki ɗo kadi ɓe fembay ɗo haa ɓe gayna, ɓe waɗa noon ligne no ɓe faalira noon. Ɓe pooɗa si ɓe faala haa gaa, si ɓe faala ɓe raɓɓinɗina, ɓe yaajina ma ɓe faaɗina. Ɗum ɗon kadi no harmi. Tuppagol ngol gaa, yani, sansugol, moƴƴintinnugol, change no Allah waɗirno noon, ɗum ɗon foppu no harmi, ko golle seytaane. Seytaane ƴetti no aadi hakkunde mo e Allah, wondani Allah, "Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allahi." O wi, "Mi yamiray ɓe, mi etoto, mi wurtay ɓe haa ɓe wayla tagudi no Allah tagirno ɓe non." Ɗum ɗon foppu dagaaki, waɗoowo ɗum ɗon on, koko harmi woni e waɗde, ko ɗum waɗi tamo wo jaɓa jonnude waɗoowo ɗum place muɗum. Kono ma al asaf, wondude e sunu, yimɓe buy ko yoɓooɓe buy ɓen, ko ɓen ɗon woni welcome ka maɓɓe, ko ɓen ɗon ɓurani ɓe. Ɓe alaa e suɓude ko honno woni e heɓirde, kañum yo taw tun oɗo yoɓay. So oɗo jooni yoɓay 500 000, ko o moro o mes. Goɗɗo goo ari ko alimentation o faala, tawi kanko 300 000 o wakkili yoɓugol. Ko haa ɗon o townata. Non, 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 mi wakkilaaki. Mo ɓurni oɗa e hoore oɗa. Fii kala oɗa koko harmi on e waɗde. Ɗum ɗo ko wattangol fondo moƴƴi. Enen no mi yiiri ni, si Allah yiltaali en, o aliru men ɗo yiɗugol jawdi ndin, ko wiyetee reenaare kon heɓata. En yana e piiji harmuɗi. Allahul musta'an. Wosino dagani suddiɗo ka watto pantalon, ma ɗum honɗum ñaawoore suddiɗo wattaade pantalon? Ko anndanoo kon pantalon ko conci worɓe. Jooni non, Nelaaɗo no huɗi worɓe nanndintinnotooɓe e rewɓe, e rewɓe wattooɓe hoore mum worɓe. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aw la'ana Allahu al-mukhannathina min ar-rijali wal mutarajjilati min an-nisa. Jooni non, nanndintinnagol hakkunde ɗi jinsuji ɗo ɗiɗi. Rewɓe ɓen kan neeɓi ko haɓɓiti wonta e worɓe. No ŋalɗini kono na ha. Ko ŋalɗini kon jooni ko worɓe haɓɓitiiɓe wonta e rewɓe ɓen. O wi, "Wala garwa fi anna nisaa tarajjalat, walakinna ta'nisa rijali ajibu." Pantalon, no sonnaajo wattagol pantalon o yalta, no yiire tan no fewndo tawa piiji ɗin fof no funtino e kene, ɗum ɗon kan la yashukku aqilun fi hurmatihi. Jon haqqil sikkitata ko ɗum no harmi. Jooni noon, si tawii ko pantalon yaajuɗo seeɗa, watteteeɗo e nder ley jilbaabu, hara ko ñoongo no sonnaaɓe ño'irta noon. Jooni no woodi wano Pakistanais ɓen, Indien ɓe ɓen, e Indonésie en, Malaisie en, ɓen ɗo ton, rewɓe ɓen waɗay pantalon ji, ko noon no yaaji, no waɗi noone no ɓe ño'irta non, no serte noon no worɓe ño'irta non. La Allah si tawi ko ɗum ɗon, tawa kadi ko e ley jilbaabu, maa ka nder suudu makko, hakkunde makko e moodi makko tun, ɗon haray wonaa ko harmi. So woni anniversaire, woni conci huunde ko tawata aduna on fof no ɓornaade. Kono ko tawata no ɓiƴi, no nandi e ko sifa pantalon ji worɓe ɓen ko jean, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗon kan, ko mi andi kon ɗum ɗon haray dagaaki. Wa billahi tawfiq. Ɗo kadi ko landal ngal kadi ko suddiiɗo landi. Wo moodi makko no yahi leyɗe acci mo. Kame en ga. Nandi no yaadu ndun neeɓi. Muraadu ndun alaa e humpondireede ko no haaniri non. Nde ɓe yewti wo, gorko on inna, "Hey, si tawi mi hettitiima nandi, torto hoore ma." Ko honɗum woni nde ñaawre? Ɗo ko ñaw huuɓutuɗo fewndo ɗo. Way en jogii problème istighrabu on, yani yaltugol yaha, ɗaɓɓugol arsike, acca ɓeynguure nden ga, ɗum ɗon en anndi no ɗuuɗi hannde, haa feƴƴiti. No ɓeydaade non. O Nicaragua ka udditi ɗo, wallahul musta'an. Sukaaɓe ɓen fof no haɓɓiti yaaray ton. Ñande mi iwata Dakar ɗo, ka ay mi ari ka aéroport. Ko mi iwta min e o suka an ɗaɓɓuno mo ɗaɓɓoygol lekki. Ɓay mi ari ka aéroport, min naati ka salle d'attente. Sukaaɓe hawti ɓe, ɓe ko baya ɗo, ɓe sukaaɓe, "Docteur, docteur, salamu aleykum, salamu aleykum." Sukaaɓe, ɓe 30. Lan sikkude ko Dakar ɓe yahi, hara ɓe arde la Guinée. Ɓe na ko enen fof woni vol gooto ne, ko Air Sénégal, ɓe ni non, non, ko Air Turquie, ko Turquie men fokkiti. Men fokkiti Amérique. Oɗon fof. Nemata haray. Hein? Miɗo holi ɗo hay ministre ɓe tayaru ɗo Nicaragua. Ɗo ko problème hino, hiyo, hiyo. Allah jarribori en leydi men ndin, wela wuurude. Wela wuurude, sattendeji ɗin no woodi. Laamuuji ɗin, ɓe wallitaaki population on wallitande handunde nden fii no yimɓe ɓen waawa wuurude ga ngurndan newiiɗan wonduɗan e teddungal, wano leyɗe goo woni e waɗirde. Yimɓe ɓen wakkilaaki gollugol ga kadi, wano golliroyta non si yahi. Parce que ko gollete ton ko sa tawi a gollay leere 14. Ɓay mi yehi Amérique mi woni ɗon, woɓɓe golle leere 15, 16 e nder 24 heures on, wallahi. Sa golli sifa ɗum kama, an ka, ay wooday ko heɓuɗa. Hay ɗum taxi ji ɗi nga no fanɗi. Donc, ɗippiiji waɗi haa yimɓe ɓe jooni no yalta tun, no yaha tun, no yaha tun. Jooni noon buy ko wonɓe e yahde ko imma on tigi acca ga ɓeynguure mum nde yaha, ma yaha toon haa gayna ɗaɓɓa ɓeynguure ga, nela ga jombane. Ɗo no addi problème ji ɗuuɗuɗi. Woɓɓe no wakkili no addude dépense, no mari ka sonnaajo on wona. Kono kañum arata. Sonnaaɓe goo ɓe hulata Allah ɓen, ɓe jokka haaju maɓɓe ɓay. No woodi ga kadi yette soɓe goo no ko pere kañum kadi dankagol ɓeynguure nden ga e ɓaawo maɓɓe. Bon, ɓe faamina jooni Allah wurti e yimɓe jooni no woodi ko ƴettete tawa awa gundo yawata feeñude. Ɓe ƴetta ko suuɗata piiji ɗin kon, ɓe jokka haaju maɓɓe ɗon, ɓe ɗayndira ɗon. Ɓe tawata no hula Allah ɓen watta ɗin ɗon piiji ɓe sonjo haa ɓe maapo. Worɓe goo kañum en anndi gallal ngal ɗo, oo ɗo ko o menasay sonnaajo on wonde yo o accitay mo. Si tawi a wawata wonde torto hoore ma, maana oo ɗo ko sonnaajo on faala wonde, kono gorko on fayda kañum ko prêt accitugol. Woɓɓe goo ko contraire mum. Ɓe wiya ɓe accitata, ɓe naɓata, ɓe arata. Hiɓe jogii taaji tati. Naɓata, arata, accitata. Ko problème. Bi maana jooni, gorko, so yahi o acci ɓeyngu makko, ko fodde ɓeyngu makko no waawi muññaade e ɓaawo makko, dagii ka o jogitoo mo. Si yahi haa sonnaajo on inni, "Hey, ko haa ɗo mi waawunoo." Ko imma, o naɓa mo, ma o ara ɓe wonda, ma o accita. Ɗum ɗon tun woni ton. Kono on taway hay mawɓe sonnaajo on, no woodi sonnaaɓe ɗo wonɓe ɗo duuɓi jeɗɗi, moodi mum araali. Si ɓe wullitike e mawɓe maɓɓe, mbino kori muñño. So tawi jooni ano addande ɓe ɗo jooni 200 dollars wonde. Hankadi muñño, ko ɗum hawjuɗaa, ko ɗum kere, a yi'aali kaari kan, on ɓen ɗo duuɓi jeetati ɗo, duuɓi jeenayi, moodi maɓɓe, a no waawi ko oɗa muññi, ko oɗa wawata muññaade ɗum. A oblige mo yo muñño fii oɗo muññi, oto muññike. Na mo ɓe ko anndi ko ŋatti ɗum ko no musirta ɗum. Ko problème on ni ɗo haray worɓe yahuɓe acci ɓeyguuli mum ɗin yo ɓe hulu Allah. Si yahi haa tawi o waawataa wonde e ɓaawo moodi makko hannde kadi, ta defu mo waɗugol ko boni. Imma naɓaa mo, si a heɓaali feere naɓugol mo, ar. Si a heɓaali feere argol, ɓay woɓɓe aray alaa kaydiiji, ɓe inna si mi horti ɗo jooni aray mi heɓataa visa artugol ɗo, ay wonugol gaangol no waawi wongol e nder yiite nanndi. Accutu. Kono si naa ɗum ɗo haray ko haqqeeji moolanaaɗi Allah, ɓay ɗon ɗon ko moodi makko tun waawi mo dankorde ngon senngo ɗon tawa bakkaatu heɓaaki. Wa billahi tawfiq. Woɓɓe lanndi fii sartiiji almamaaku. Shurutul imam. Shurutul imam. Woɓɓe lanndi ɗo fii sartiiji almamaagal. Ɗo ko liigo on lanndete. Ay ko liigo nomata almaami, fayda. Sartiiji almaamiyaagal, Nelaaɗo ko wallinnoo kon. Ko o maaki, "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillahi. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bis sunna." Adi wago, "Fa in kanu fi sunnati sawa'an fa aqdamuhum silman aw sinnan." Fof riwaaji no selli. Silman aw sinna. Nelaaɗo maaki ko almoto yimɓe ɓen ko ɓurɗo ɓe wawde janngude Alqur'aana wo, ɓurɗo ɓe anndude Alqur'aana wo, ɓurɗo ganndal wo, ko o haani almaade. Ndaarataake fii ko oɗo darni juulirde nden, maa ko oɗo ko kanko atti arde ka quartier ɗo, maa ko kamɓe ɓurno finansude ɗo, maa ko kamɓe ɓuri wonde mawɓe ɗo, maa ɗin itibaaraatuji tasakuyeeji ɗi enen wonde nge taskaade fof ka sharia, na ɗum ndaarte fii suɓagol almaami. Ko janngugol ngol, si anndaama himo janngi, himo feewi kadi. O anndiraaka piiji bonɗi. Hay si ko yette soojo haray ko kanko haani almaade. Kono enen ɗo, almaamiyaagal ngal tuma taho goɗɗo nan e yeenugol, ɗaɓɓa relationji, a walle lan do, aw haray do, ko onon min yaakitorde, aw haray do, haray do ɗon ŋuran ɗum, si tawi on daranaaki ɗum haray ɓe fonda ɗumannaade. Awa, wona e wi'ugol enen on anndi ɗo, enen fof ko ɓe telimɗe ɓe faalaama en juraade. Anndu on tigi wonaa mérite. O mérita. Kono enen ɗo piiji ɗin fof o anndi tun si hoore ñoli, ay si hoore boni ɓanndu ñolay. Ɓay piiji ɗin fof de A fayda à Z. Wonaa mérite wonaa e waɗireede, ko sabuuji, ko noon kadi ka almaamiyaagal. Kono no foti o neɗɗo on donngal, si a wi'aama yimɓe inni ɓe ronte ngal donngal ɗo, si a anndi a townataa ngal, ta jaɓir hersa. Hinaa ɗum daande leeƴoyto jooni. Sharti almaami on yo taw hara himo anndi ñaawooje diina. Hara mo hunji buy Alqur'aana hay si naa nde fow. Yo taw haray mo feewi, o anndiraaka o fiimata, o yarata, o anndiraaka feññingol waggol zina. E ɗii ɗoo, si tawii ɗi timmi, haray mo waawi wonde almaami. Ɓeydi kono hay si ko yette sojo, haray mo waawi wonde almaami koy. Fii kala wano Maalikiyankooɓe ɓen, hiɓe inna jooni si tawii neɗɗo on ko yette sojo, ko ɓuri moƴƴude hara waɗaaka imaamu ratib. Hara waɗaaka imaamu ratib. No sella noon feƴƴingol mo julna, bi maana jooni hara, e maana ko tunturun to o iwi, no faamirton noon, maa ko jaagisa, ka runde. Ɓe wi, maa hara ko heɓiraaɗo ni, na e dewgal o heɓiraa. Maa sifan ɗum ko waɗi, ɓe wi, Imam Malik o wi, "Li anna al alsinata tasra'u ilayhi." On anndi ko buumii kon, neeɓii buumagol woo si on tigi pooɗanaaki ko wonaa e difondiraneede. Allahu akbar. Ko wonaa e wippondireede kon, mo bee no wi'i ko min, ko min. Si a jogii ellaaji suuɗiiɗi, ya faala yo ɗi luttu kadi suuɗii ɗon, wota tawtuɓe dey wonaa candidat. Si naa ɗon goɗɗo ene jogii, an kadi. An a huunde kaari kadi, awa aduna geray goɗɗum. Kono nawde ma no harmi, ka lasli nawde ma no harmi few. Ko itibaaru on, ko tasketee kon, ko anndugol Alqur'aana ngol e peewal ngal e anndugol ñaawooje diina ɗen. Wa billahi tawfiq. Yaafo ɗon ɗo ɓe lanndaade gonngal, ɓe jonnude mise ka sanakuyaagal yetta soɓɓen. Kono mi tañƴini ko faandaa ko jogiiɗo ella haɗayɗo on tigi hikkine yeeso, na yette soojo. Na min jaɓata yette soɓɓen tenkite. Oye. No. Mais mi sikki faami, eh? Awa, gasi. Gasi, eh? Ok, ok. Ko noon waktu kadi ndaar, ndaar, nani? Awa, gasi. Gootal. Ala, gootal, gootal. Eh? Awa. Woɓɓe no lanndi fii sunna selluɗo on, ko honno ɗum ɗon anndortee? E kadi ɓe lanndii fii defte haanuɗe gollitireede fii faamugol on sunna. Aban sunna on, ko si innama sunna, ko no Nelaaɗo rewirno Alla non. Na sunna muqabilul fard, kama yaqulul fuqaha. Aw sunna alladhi yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu, kama istalaha alayhi al usuliyun. Si innama sunna, ko no Nelaaɗo rewirno Alla non. Hono ɗum anndorta? Ka defte. Ino Alqur'an e tafasiruji mum selluɗi. E ino kutubu sunna. Jogi Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Muwatta Imam Malik taw ko adii ɗum, Musnad Imam Ahmad, Musnad Imam Shafi'i, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah, Sahih Ibnu Khuzaima, Sahih Ibnu Hibban, e Musnad Abi Dawud At-Tayalisi, e Musannaf Abdurrazzaq, Musannaf Ibn Abi Shayba, e kutubu heewɗe. Ɗum no tele ka hadisaaji. Ka defte fiqhu, madahibuuji ɗin nayi non. So ƴetti madhab Imam Malik, defte ɗen, ɗe fof ko ɗe yewtata en ko fii sunna. Bi maana ko honno rewirta Allah, ɓorde ka laaɓal, haa ka julde, haa ka korka, haa ka zakka, haa ka hajju, haa e gollondire ɗen, ka ngeyguuji e pi e e. Taban, ene fuɗɗori jooni Akhdari, Ashmawiya, Ibnu Ashir, Muqaddimatul Iziya, Ar-Risala, Misbahu Salik, Siraju Salik, haa Dhakhira al-Qarafi, al-Awwal, Thani, Mukhtasar Khalil, yani, e Muqaddimat, e Bayan wa Tahsil, e haa hewta Mudawwana. Wonaa wasi ɗe alaa palje goy. Palje no heewi to. Ko woni alaa faljere woo ko Alqur'aana on, e defte ɗe yi Ahlu Sunna fottani wonde no selli, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Kono ɗe fow ko haray ko palje ɗen ko limoto, ko e masalaaji goɗɗi goo. E mazhabuji luttuɗi ɗin kadi. Jooni no defte ari jooni hara ɗe yewtay ñaawoore nden e dalil on. Sa waɗi jooni Fiqhu Sunna li Sayyid Sabiq. Deftere moƴƴere nde hollete ko woni sunna. Umdatul Ahkam, Subulu Salam, Minhajul Muslim, e goɗɗe goo, e goɗɗe goo, ɗee ɗoo a annday sunna e muuɗum, puisque a janngay e ñaawoore nden, janngana ɓe adda ɗon kadi dalil on. Kam mutawwalat, won defte mazhabu juttum, won Al Mughni li Ibn Qudama, Al Istizkar li Ibn Abdil Barr, wa Tamhid lahu, wano Al Majmu' Sharh Muhadhab lil Imam Nawawi, wa Bada'i Sana'i lil Imam Al Kasani, wal Mabsut lil Imam As-Sarakhsi, e goɗɗe goo, ɗee ɗoo ko defte sunna addanayɗe ma ñaawooje, defte fiqhu, defte hadis. Sa faala anndude ko ɗee ɗoo sunna on, sa ndaari ɗee ɗoo, a annday ko honɗum wiyetee sunna. Wa billahi tawfiq. Lanɗe ɗen gasi jooni. Jooni haray programme. No windi. Ko non woniri. Jooni on haray on accee hakke, toujours en jarni karamokooɓe men ɓe, Yalla yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude njoddi. Haray ko hikkata ɗon, haray ɗen tori liggo on yo ɓe okku en konngol maa konnguɗi. Assalamu alaikum warahmatullah. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Haray ɓe siɓɓe julɓe, mi wi'i on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ɗo ko mi yewta ɗo wonaa yewtere ɗuunde, ko wiyeten ko en jarni ustaas en, en weltanike ɓe. E wakkilagol seeno wurnitugol Lislaam, ɗum ɗo eɓe mari baraaji e muɗum, kono enen kadi eɗen mari moƴƴere e muɗum mawnunde. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydan ɓe cellal ɓandu, duumina ɓe e muɗum. Haray ko watten ɗon ko jamaa on ka misiide ɗo e kawtal ngal fow e misiddaaji heɓuɗi feere hewti ɗo ɗin, haa e organisuɓe ɓen fii yo ɓe seeno ɗo, en jarni ɓe fota, ko seeɗa alaa e muɗum, ko ɗum ɗo duwaa foolotireede. Sabuna si ɓee ɗo seenike e nokku, yewtere maɓɓe wootere, e nde firtete faamuuji buy heɓo e muɗum. Si tawi woni on tigi ko noddiri ɓe, wonaa yo wi'e menen kay men ewitino kaari en, ko fii yo anndu ko honno gasta rewirde Allah makko on e hulirde Allah makko on, haray kanko e kala jogiiɗo sifa on anniye, haray ɓe mari baraaji mawnuɗi. Haray ko ɗum ɗo duwaɗen foolotirde fii muɗum. Misiddaaji men ɗin fof ka hoore fello ɗo, ɓe bee no duwaa sunanaade ɗum ɗo. Hara min kadi ustaas en no hewtayno ka juulirde amen ɗo, ɓe ɓeydina jamaa on faam, e ɓeydina ɓe kadi ko ɓe hulira Allah, hara en ɗum ko ko haani muraadu moƴƴuru. Ko ɗum ɗo duwaa foolotireede. En weltanike jamaa on fota, en jarnii ɓe. Haray, inchallah, min Sayko Hamidou en, ɓe anndinanno lawni e ɓii, mi hollitno nokkeeli bus, mi noddi kadi bus. Min e hoore an non ko ɗo ɓe duwanoo lan tawde, hakkee ko tawi ɗum no hawranin-mi. Ko faatunde mokoba amen faati Kisoso ɗo. E hari mi alaa ga ñalorma, ɓe faati gila ñalorma. Mi humpitaade o telen ka kiikiiɗe ɗo. Mi tawi mi retardi, mi tawi ma mi yaha mi hiwrira e musidal ngal. E ɓay janngo, e eɗen anndi ko janngo ɓe joɗɗintinta Alhaji Alsayn ka juulirde, haray mokobaaɓe buy no mari seenagol ton. Haray ko ɗum retardin-mi fewndo ɓe nodditin-mi ka futuro ɗo, hari miɗo anta, miɗo artude. Awa mi hewtu ka juulirde amen ɗa simanteri ɗo, mi tawi ko darɗe ɗi mi waawi heɓude e jamaa on ka geeƴe. Haray ko ɗum retardin-mi, on yaafoto. Si naa ɗum ko enen fof ɓe tawaynoo ɗo, hakkee ko men weltori. Kono non, jaati min e wawɓe am, wano am fof, men weltanike on, onon jamaa on, men jarni on muraadu moƴƴuru. E daragol organisa sifa ɗum ɗo, woni ko jawdi finansuɗaa, woni ko ko jinnduɗaa tun, mooɓuɗaa jamaa, wattuɗaa jamaa ari nooti, on tigi anndu mo mari geɓal moolanaangal e muɗum, nga tawata hara ɗum ɗon, sinaa kanko boninaa ko yeebotoo. Yo Allah ɗuɗɗinan en sifa ɓen yimɓe. Haray tigi tigi en weltanike jamaa on fota, en jarni jamaa on fota, en jarni kañum ustaas en. Haray ko huunde wootere tun hiɗen haaldi fotti, ko fotti tummbondiri ɗo kon fof ko so yetta, yette barijo alaa e meɗen. Tigi tigi on ko ɗum woni ton ilande ma e maɓɓe haa e meɗen fof. En jarni ɓe fota. Non, en fof tigi tigi on hannde ko ɗum. Haray e kadi mi ɓeyta ɗo huunde wootere. Hinaa nodditugol ɓe ɗo tun kadi woni ɗuma. Enen ɗo no gasa hara no e buy e meɗen faalaaɓe seenagol Makka. Mi anndinii on, hiɓe jogii agence kelɗuɗo, e mo etike haa winndike e juuɗe maɓɓe, haray mo jogii garantie moƴƴuɗo, mo jogii aafiya moƴƴuɗo, si tawii naa ko Alla tun immini fii yo tampu, o iway ɗo haa o hewti e Makka, o wona ko o woni, o arta kadi haa hutta ɗo, hara o hawta e problème. Menen hikka naa e maɓɓe men winndinoo, kono tawi ɓe men winndi e mum ɓen, agence Tayba ko kamɓe kafi. Iw ka logement ton. Kono wallaahi ɓay men hewti ton, iwaynooɓe e agenceji goo ara, visita ka men won ɗo yetta men, ɓe hewtay tun ɓe inna, "Hee, placeji naa gooti." Kono tawi kamɓe ko pilaasiji ni ɓe yi, menen noon men yino huwwondire ɗen fop e nokkuyel ɗin fow. Ilandema ka fokkitaa ɗo, haa Madina, haa hewtoyaa ton, haa ka hajjoyaa ton, haa ka Arafa, tawi teddule ɗen wonaa gootum. E jogalle ɗen wonaa gootum. Organisation ji ɗin jindineede, holle ko gaste holleede kon fow wonaa gootum. Tambite kadi leere nde faalɗaa yahugol wo, waɗoygol umra, tawa ko ɓe pere ittugol yimɓe maɓɓe ɗowta ɓen tigi, ɓe yaha ɓe waɗoya ko ɓe golle ɓe faalaa ɗen. Wonaa agence ji ɗin fow fotta e muuɗum. Woɓɓe wayray ka jippoyi Madina. Fayda ɓe yiɗidata yimɓe naɓuɓe ɓen haa ɓe arta. Tampere wona e mum haa. Haray ɓe, ɗum ɗon kadi mi anndintina en ɗum, ɓay wonaa ka woni wo yiɗete. Ɗum kadi ko kamɓe ni, ko teddungal men. Ɓe jogi agence kelɗuɗo, kelɗuɗo. E Pottal Voyage, ko kamɓe e Jaaliba Nongo, e Tayba wonduno. Men ɗon e nokku gooto men wonno yimɓe wulure 200 e nder loge on étage gooto, kono tawi mo bee ko firi, hay gooto e goɗɗo kafida danki. Aray, hay gooto ñaametee kadi hay ñande wootere. Goɗɗo sina tawɗo no faala tun no muuya goɗɗum soodi. Ko ɓe finansay on tigi, ɓe occupe e on tigi, hay huunde mankata. Ɗum kadi mi anndina on ɗum ko teddungal mooɗon. Aray ɓay na ñande o ñande tumbondirten. Men anndintina on fii muɗum kadi, ka won ɗo ni woɓɓe fuɗɗike winndaade. Aray jooni mura ɗum, yimɓe ɓen tampere ɗuuɗa fota. Mo winndaaki law, hay mo retard, kala mo heɓiroyta place. Aray place ɗi heewi. Ɗum kadi mi annditana on ɗum ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Aray du'a on, no soke Sayko Amide. Awa, aray no ɓe maakiri ni, haray ɓe jaaraama foti, Allah yoɓ ɓe ko ɓure moƴƴo joddi. Aray toujours ko hikkinten ɗon, aray ko imam meɗen El Hadj Hamidou Balde, ɓe waɗana jama on du'a. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. Haray no liggo maakiri ni, haray en weltanike docteur. E ko menen ɗo yaadi Makka. Haray ko men yii ton kon, e fee docteur tawi no hawni. Na non waccugol ɓe dey, ma wowlugol fii mi noddii ɓe, ɓe nootike ɗo. Awa, mi waɗanay ɓe Samba Jumaaru. Ko mi yii kon mi wowlata. Makka ko kamɓe seenotonoo saruwa yimɓe ɓen. Ɗum ɗon mi yiiri ɗe gite an ɗo ɗiɗi. Ɓe saruwa yimɓe ɓen. Ɗum ɗon mi yiiri ɓe on jikku, wallahi. Kamɓe sarwata. Awa si feƴƴi ɗon,